aɗa paɗi an batel goto en toi el prési KSP el base e kungsu bulows e moveli est ce que paɗi aɗa jogui ngalon cuusal an wadde mabɓe batel mo battinɗa haalde o moom yaltinumi liste quoi par ce que on ko lerɓa ɓandu billahi wallahi wa taala wona wasade wona haydara so tawi tan ko gaare dappen ala goɗɗum ala haydara goto mabɓe daari mi nangui maake min dappa ɗo ha salaru kala mabɓe domide mbimi har min rap mbimani gay bakoji fo eɓene ceeɗi par ce que aɓe gandi gonɗo kara so tawi kadi yonanima jaaha namdoɗaɓe. rab neɗɗo yaha hayso neɗɗo waɗi rab neɗɗo wawi wadde rab ha maaya tawa ƴettaki rab kam natoɓe ina ƴattoɓe ko bonam neɗagal jilli sa bonani needi aɗa wawi yinde rab ha tamba tawa bonani needi e fuddirbere moom hande moom galle na saɗi galle mo natta tan woni maire woni sukaɓe mo hetta hip hop hande rab puɗɗiri foof amba jokkitande ɗum puɗɗiri vraiment kala son puɗɗa son sa fuɗɗima tan kamɓe jokkita ɗum futti ko aɓe guura ɗum moom puɗɗirde pour vous rassurer mo aɓe guura ɗum heddi kono ko booyi tan manque darade quoi ko kam poti darade mais kay galleji wajiɓe ne guura ɗum quoi ndeysan Sankare Baba Kana Abdoulaye Camara yo Allah ɓuuɓammo yurmomo yafomo kanko dennangal mayɓe julɓe kala toon to woni kadi ɓurtanamo gato o ummi quoi ndeysan ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema darinnoɗo pour mouvement hip hop pulaar ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema calinoɗo gacce calinoɗo yaware gonnoɗo e cagaragu muɗum gonnoɗo kadi e doole muɗum neɗɗo moƴƴo dimo kadi neɗɗo kaare sira quoi billah. assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum rewen ko Rappula université on fof on calminaɓe inde mon yettode mon on mbiyama yo gone jaam ɗum ƴeew fof yataw onon ɓuuri c'est encore moi votre sister Sala eɗen nder émission meɗen juldable aspi e jullu Fouta hande noon eɗen ɗo to wuuro witego gollere sa nani gollere ganduɗa woni wuuro diine woni l'islam wuuro mo ganduɗa sinti ɗumen ko sohna Mame Diarra Bousso hani sohna Mame Diarra Bousso woni jinnaɗo Cheikh Amadou Bamba woni Serigne Touba wuuro ngo wiyete ko gollere machallah ɓe ganduɗa ko affaire culture élevage pêche et aussi kadi agriculture e nder hen kadi haɓe guuri kadi hip hop ɗum tagui hande garden ɗo ganduɗa ƴewden notre artiste ganduɗa qui n'est plus à se présenter paɗɗa rokkuni ɗo e Fouta biteɗo Caravas ganduɗa Caravas jasdo kanko ganduɗa kanko jogui ko innomo tan Caravas mo han waɗa sisote gayi yimɓe gandimo kadi avec ses compétitions yimɓe gandimo kadi avec ses classes yimɓe gandimo kadi avec ses freestyle impro par ce que waɗi ɗon vidéo ji mo ganduɗa machallah waɗi cartonné sur TikTok et partout ɗum noon en jahan yimɓe jetto artiste o mais sen jeehi en dokkamo bit goto o waɗanen freestyle impro voilà après dokkemo o salmi bandiraɓeɓe kamal ma jeehen ƴeewen artiste o min comme mamma ko mi jibini yummakko woni afam debbo ko ɗiɗo rewɓe jogimi tan yummakko e biyeteɗo Mario kono guila o futti kam kanko guila o enta bammakko gila bammakko suuɗaki leydi min wonde e makko min wayno ko min entiɓe ni min wonde mabɓe hay foti no foti ni kono min yiyani makko kam caɗele so wona moƴƴere o kay wuuro he kala on mbiɗa Harouna Tall hay wonɓe deeɗi ne gandimo moƴƴere makko hirtata o haɓata ko moƴƴo ɓawde ko gonga mo yaaji yimɓeɓe fof ndendi pote makko subaka makko kay so wona nde o dañi duuɓi jeeɗiɗi tan o nanna école woni école noon woni hen Allah rokkimo hen bac wade makko muude makko ferante no woppi hankkadi o faati tan koye gueɗe goɗɗe o faati e rapport aji makko rapport makko ɗo wawi yaade fof so o naati dingiral mbiyata wuuro ngo fusat yimɓeɓe fof garat Allah andino noon fandare makko hen to muudo makko ne feri toon yo Allah rokka min duuɓi yo Allah udditi yo Allah yaani so onno waɗani kala ko jiiɗa e aduna ko Allah tan foti no Carmine wona pour tan ko wonandemo walla pour jingandemo mais Carmine mi meeɗa yidemo e ɗum ɗo jikku goɗɗo manam kala so tawɗama hay sinno manam yidde wiidemo kanko probléme ala meeɗa yiide noon kadi o meeɗa huldemi ɗum kadi kala so yiiɗa kara mom nene jaale kadi nene piijo ko jalo ko tooño ko toñdirteɗo pour yam tarafe Caravas addi ɗo e gollere ko minen gonno minen jaademo ko haw Madina o jaren min hunde foof min mbaɗi sartaji bamɗe sartaji pucci min gaddi komin jogui e komin ngala foof min ndendi min mbaɗi sawabuni Caravas kono Caravas hande oɗo minemo ko ɓooyi moy lol nak ya jëf
ok bandiraɓe kono mbinomi wonni en jettimo artiste o joni dokkamo bit goto o wayno freestyle impro oɗon gandi Mouy Caravas wi freestyle avec ses talents et tout machallah joni jettamo mi calminamo salut frère yo assalamu aleykum bandiraɓe mon kala mon salminama inde yettode kadi aussi on mbiyama nde gonɗon nde gonirɗon keɓɗo arde mo heɓani arde mone mon kala aussi weltanama mi salmini gollere ko takke ko taari mi salmini gueto bewɓe calel jaam e wa désordre brade kas big up sama yo assalamu aleykum a heɓtini ko mawɗo kara windal leera nanga sara kala mct mo nangumi wori feccumin mi wara komin en mbawi mbiɗen ko rap kala mo ƴere komin en gawi a heɓtini o ko bobo joom jamanu Caravas ne fi jeey mawɓe mbiɗen ga ko rap nde kamɓe fo minomi yawɓe e salo mi yiɗa tottidema caméra man magui woy babagal ne totti kam benn caméra an jokku golle amine ɗo e jottayi babagal ne waɗa tayi si wi en face ƴeew ɗum ɗo ko face damusa loko pare nga def radio ɗum ɗo ko radio takna benn jaaro sala johnala hervé galle yow mom jaaro pourtant ko ni min mbay taw ko rap ɗum min mbaw wonto feccu sig min mbay ha damn shit God bless rap men nokku fo rongude famde keptina vérité jiya fo a heɓtini ko boy tokos pijow nayejo kos ko mbiɗa mi haalanam ko jiiɗa tawi tan ko rap mi huccuto ƴettojo ma de abbin womde foof ko min o wawi te mi admi rokkama womre a heɓtini ko Caravas boy gollere mi adduga te ko moƴƴi kam gollere mboɗo meɗo pourtant ga ko hewne ɓeydi hande ko jeudi soir mi ƴewam dow e less mboɗo ɓorni yére noir pourtant ko ni te ga ko pade Jordan man kuma jappu tedda maydan pourtant ko minen mbawi kala mo ƴere ko minen gawi he e ɓene ngara winde seeɗa sar kara kala mo nangue goto min mi wara mais Caravas kañum gane heewi technique mbiɗen ko noon mi ƴewte ɗum ɗo ko boutique baba galle wi kam gassi te ɓernde gayno fasi wow machallah mi andini Caravas hettinta kam toujours ko mi wiyata ko ɓawa président des impros ok bandiraɓe so ɗum ɓenni en jahan rési hokken on témoignage après on va revenir sur l'émission he eyyi on question mo mi sikki ko question mo yimɓe fof patno ko question mo gadi mo ganduɗa kadi ko question mo ganduɗa e mbawa joɗade ha gas en kalani la personne de Harouna ko suka d' abord minen amin mbawi settade par ce que minen ko minen kecciɓe koɓe sukaɓe ko suka kanko mais ko suka dariɗo suka tinniɗo d' abord il est discipliné neeɗi d' abord Harouna neehi pour dire min d'après ko jiimi Harouna neehi Harouna ne andi ko foti wadde Harouna yata wone gueɗe kecce non pour dire vrai par ce que neɗɗo saɗa haale mum tan haala ko ganduɗa janggo e jaam sumatama quoi Harouna amin gandi ko nehiɗo Harouna amin gandi ko teeɗo Harouna omo yiiɗi sukaɓe Harouna wawa wonde kanko goto a yata wuuro ngo mukko Harouna yehi kañum tan goto kala no yeehi il sera accompagné ɗum noon firti ko wonko tahi ɗum min a yii no gummudomi galle men ha ɗo comme goto kanko ummata ko galle men ha ɗo tan kanko goto firti ko omo jogui relation e yimɓeɓe firti ko sukaɓeɓe na jaɓanimo kanko kadi omo tellino hoore makko o yara kanko goto to ko waɗe ko kadi wuuro ngo kadi ne ñagonomo koyɗe mo wonde yo won koyɗe ɓuural koyɗe mo wonde yo won koyɗe nafoore koyɗe mo wonde yo won koyɗe ɓeydare par ce que so ɓeydima tan ko wuuro ngo ɓeydoro kanko so ɓeydima tan ko wuuro ngo hoore mum ɓeydoro Harouna amin mbaɗemo conseil nomin mbiyamo tan to fawi koygal makko ɗo yo ɓeydo tinnade yo andu wuuro ngo ne wattanmo hakkille yo andu sukaɓe surtout sukaɓe par ce que jeunesse o mum kala to dilli kanko so ta gandiɗa mo ni so are nokku sa yiiɗa bonnude programme ma wattinomo sa yiiɗa bonnude programme maɗa wattinomo sa idimamo programme ma boni so yalti yimɓe fof ko hoto ɗum noon ko wonko Allah waɗiri noon ay mi ñagonomo tan koyɗe mo wonde yo ɓuuralla makko Allah ɓeydamo so ɓeydima ko wuuro ngo ɓeydoto yo andu noon ko wuuro ngo foof nan caggal Allah caggal makko kala ko feƴƴi noon min dawnoto par ce que min mbawa dañde ɓuurɗomo tak kadi kanko woni min ɗo jaltino image wuuro ma pewno wuuro ma taw wuuro ma ande on sa jaggani holma jaggata kono donc Harouna yo ɓeydo tinnade yo Allah junnu gurdam moƴƴina battan kadi min ñagotomo quoi o ɓuura juude jinnaɗo balɗe quoi. ok machallah jarama témoignage ma mo mbaɗɗa e classe franchement ko machallah rien à dire wiide ko nan koye jukku golle sagal ɗum noon en garane e question an woni hol yon Caravas holto inde Caravas ummi e holno ardi aussi e hol année mbaɗa commencé rap sala a salmirama kadi aussi a weltanama quoi
onon kadi aussi on mbiyam bisimilla mon nder wuro ngo bisimilla mon we juste que a heɓi Caravage Diasɓe artiste rappeur ene jeeya gollere golli Bobel Sare inde Caravage nde nde ardi ko goto grand yam mi salminimo de passage omo wiye MC Yves cewguel laaci mbarodi nden instant nde min gonno débutant ji amin puɗɗo façon inde fof créyama après min donki dañde ɓene guittiro ɓene mbatta ga e nder mum hen o jooɗi o inspiré o miiji o wi kam mi innirima Caravage Diasɓe mbimomi grand an nde inde ne ñangui de num fo deme noon est ce que min mboɗo wawi maîtrise ndeɗon inde o wi kam no ko hooladema tawi kam tottidemo ndeɗon inde taw mboɗo wonno e kalan kamin aussi mi salminiɓe de passage wa SDL MC Thiou et Citadel ko minen mbanno débuté dans les années 2014 2015 Allah waɗi min mbaddi quelques tracks. Ok, merci et on éclaircissement. Je me demandé, on a expliqué parcours quand on a passé ton enfance. Est-ce que Caravage jangi école ou alors jangi al-Quran? Ni kadi aussi ko nafturi. Ouais, école mi jangi, j'ai eu mon bac depuis 2021 ko nen kam mi bakam. Wallahi jibinami ko Dakar mais ko do e Fouta mawnumi, ko do mbanmi carrière o, ko do mbanmi enfance o, ko do mbanmi fof. Ok, ender halama mbiɗa jangi ha heeɓi bac junami namduma hono mbayɗa wadde lié anta jangde e musique o par ce que enen fof enen gandi weeɓani te jangde ene hiiri rendinde jangde en même temps ene waɗa musique par ce que des fois umo 3 heures du matin 4 heures du matin ça dépend whatever n'importe quelle heure pour yaade no naati e studio kadi ko namdi kadi ko inspiration mawɗo namdi tu vois hono mbayɗa wadde lié entre les deux et aussi jinnaɓe est ce que kamɓe manno d' accord aɗa janga en même temps aɗa yima. Ouais, merci sister. Non, vraiment comme au début tout était difficile hein. Ala ko weeɓi hen haydara musino mettinomo hamlinomo parce que yen sa ya won nder kala sa aɗa ɗano aɗa winda texte ji ma aɗa waɗa répète aɗa yaltine hen garta pora janggoyde mbaloya concert aji vraiment affaire o kam mom musino quoi kadi départ min numéro min pamodirano heewino hen ngakka seeɗa par ce que hande so tawi wiyama ɓinguel kaari ko artiste tan wiire ko jarowo wiire ko bandi wiire ko mandilo wiire ko cimmoroɗo façon indeji foof totte hunde foof fawe e muɗum par ce que gondi kadi aussi nde wonno ko yaw quoi mais Allah waɗi sutoro min jangi hamin keeɓi bac amen min aussi kanko andi kadi ɗum ɗo kadi ko cukagu ko goto passe temps amin goni hen kadi kankone aussi vraiment omo waɗa kam hen encouragé par ce que neɗɗo kala to mbawɗa wonde e kuuɗe kam tout le temps yo Allah rokke ko ɓuuri ma harunam ɗum rek woni ko haalantu kam tout le temps hay somo ari makko yimo maire rokkam duwa o jawat er kam rek ya yo Allah rokke ko ɓuuri ma mais vraiment kam min galda hen probléme par ce que mi waɗani hen haydara ko ñakki fayida mi waɗani hen haydara ko ñakki fulla mboɗo respecte mboɗo nangi ɗum kadi aussi mboɗo yiɗi ɗum kadi mboɗo gomi ɗum inchallahu rabbi kadi gurnam sina woodi momi dañ hen ko jinmi ko inchallah mais vraiment kam début o kam mom musino haminomo carrément par ce que o ɗeɓano wadde mi comprendre quoi. Ok, machallah. ɗum tan neɗɗo ɗum par ce que neɗɗo kala ko mbaɗani addi aduna e hawjinanma hokki men accord et c'est très bien yo Allah noon ko heddi ko tan ok an holko wonma hol motivation mo keɓɗa ha wonma imposé ha nadda e game o ko widde tan comme an hande no mbirtotoɗa ni goor yallaji jiima tan mbardema ƴukkiro ƴewa kam ƴukkiro kono no mbirtotoɗa ni tan goor yallaji jiima tan Allah waɗi hen jogoyma sentiment jidma hen mais min noon ko musique o yiɗi kam avant ko mboɗo yiɗi ɗum ko kañum iddi yiddemi quoi par ce que kañum noddi kam hen aɗa faami heddi noon ko passion kadi aussi ko yidde mi ɓooyi heɗade ɗum mi ɓooyi yaade concert aji nden guila mboɗo famɗi mi anda haydara ko kañum rek woni ko keɗornomi nde wonno noon fodore hecci tagore jomiraɗo subhanahu wa taala gandanɗa hoore ma kala ko fodema walla kala ko fesema ɗum noon ana tintani ko kumpotoma ɗo mais mi yiɗi ɗum Allah waɗi kadi o newnini kam hen ha hande kadi aussi koye jangde tan min goni par ce que min janat komin gummo min jana komin gummo hani min jiiti lawol ngol fof quoi woni o jakarɗo e ma ganda mi hulanima face à face hande ma wul jaw a janga waɗo jangal kala mi hulanima non ko début wonno taw suwaɗo angay fattal wona mbiɗa hande min ma wel gisuba ha joni ala waɗa mi ɗo ne lancé dépic weɓa min komi kodde min ɓurma ngaɓade mami komi ngaɓin mbimami ganda min ɓurma ngaɓade moƴƴi on fera bien joni an nanuma waɗa question goto depuis début carrière ma ko manam puɗɗiɗa ko carrière solo walla ka bannoɗo bokk e groupe we début o won carrière goto mo bokkunomi en wiye SDL nane mi haaliɗomi ni MC Thiou en wonde Citadel ndeysaan hen goto kañum woppi mais goɗɗo kam ha joni nan hen quoi kanko aussi yo Allah newnamo lawol makko
mais no gummimi ɗon Allah waɗi jaami wuro tana men aussi mi hawri toon mon ami mon frère mon pote à de base kadi aussi min créé no goto groupe kadi min gondi mais à un moment donné 2021 vers 2022 ko nden jaltumi mbaɗmi carrière solo quoi. Ok, mi nani nder haala ma mbiɗa a woni bokko e deux groupe an joni holko tagi mbaɗa carrière ma solo en tant que gol holko tagi séparation moɗon a yere lowol ne welde kono yaay Huh? yaay toro est ce que ɓendi wow nice yeah tranquille comme no mbirɗani ha aɗen kam mom ndeysani aduna fof ko Allah tan foddata quoi wonande kala wonduɓe ma ceer mais mi dañani hen haydara ko muusimi walla mboɗo dugde e jomumen walla mboɗo haaɓe mumen par ce que wona ko mboɗo dañde mabɓe probléme walla min e mabɓe gandanɗa hoorema amin kaaɓi haare nde gandanɗa hoorema heddi ko so tawi yimɓe ne liggodiran noon rek à un moment donné kamɓe ɓe natti wawde liggodirde mieux que goto fof ƴetta lawol muɗum kadi moni kala aussi to woni hen ɓuural muɗum Allah rokka ɗum quoi firtani amin bondi hen walla min jokkodirani walla komin dañuɓe gueɗe ɗe gandanɗa hoorema naga sudul noon kamɓe foof amin cakkodiri jaam amin jahodira amin jewta amin pijja amin jalda min galda hay goto probléme quoi heddi nde yonti amin wonde nde min gondi nde Allah fodi amin ceere nde kadi min ceeri e dow teddugal e dow jaam taw waɗani hay goto probléme Karawas am ɗo heewde ɓe suwa fof koye ma ngari hannde an ka yiɓi suwaaɓe ok an hanki so wonino hannde est ce que ma waɗ bokke maɓɓe groupe so mbaɗi proposé pour mbatton le même groupe ma jab non min mi ala on probléme par ce que min mi suuraki en même temps mi rokkaka dandam kadi aussi hein e kala parɗo pour min liggudo rek aucun probléme mbi simli mum la porte est grandement ouverte woni kamɓe woni goɗɗo e keddiɗo so temps o namdima so tawi min mboɗo sohliɓe mi addoytoɓe après min joɓata komin poti jobde ko kamɓene kadi aussi kadi soɓe cohli kam kadi aussi ɓe garandu kam min jooɓa komin poti jobde ko quoi pour kamɓe e min galda hay goto probléme kala mabɓe cohlude rek goɗɗo on worata ɗum quoi ok a wadden machallah ça se voit a wadden ha joni oɗon jogui on dugdude lien sagal ɗum noon depuis début carrière ma solo o a waɗi des projets nde jaami carrière solo nde mi waɗi goto projet 2021 ni wiye Jazz 221 Jazz goto point ngaji sargal ɗi dokkitinomi yimɓeɓe rek quoi mais guila nden noon ha joni amine jiilaw tan amine golle amine jiilaw amine golle mais kadi amine goɗɗo projet mo ganduɗa hoorema c'est extraordinaire mi yiiɗa haalande wajiɓeɓe mais yo mbatten hakkillaji rek inchallah kadi ɓoyata ok d' accord e nder haala ma mbiɗa a waɗi projet goto biyete Jazz 221 Jazz joni a wawi min attande hen mana min en résumé mbaɗa min expliqué projet on way mboɗo sikki kam gandanɗa hoorema ko hoore miiji junggo windi pour min ɗemgal ronkata ɗum jangtade quoi ɓayde ko an esprit ko an windi bindol ma an andi ko bindiɗa an andi kadi aussi ko miijiɗa so tawi a namdama ne foti wonandemo beelama ne foti wonandemo fierté kadi gona en l'aise pour jabade toutes les questions quoi eyyi oɗon projet min insprima par ce que hande téléphone ma sa tappi Jazz 221 Jazz rokkatma ko point sargal eyyi min noon oɗon instant mi ƴeew to gummimi ha to jettimi ɗo won point ngaji ɗi markumi e nder hip hop ɗiɗon point ngaji noon mbaɗmi ɗum titre projet o Jazz 221 Jazz pour rokkude bandiraɓe ɓe ganda carrément ɗum ɗo ko sargal mabɓe ko min miiji ɗum itti rokkiɓe gratuitement quoi ko ɗum saabi Jazz 221 Jazz. D'accord, merci pour le résumé joni en tant que caravas hein jasɓe kam mbiɗa caravas jasɓe ay mbiɗa wajiɓe waɗaɓe cew an ko an tan goto e hoorema walla wodi wonɓe caggal ma genre on staff walla on entourage caravas o comme ɗo mbirumami ko loocol gulngol faltaki mawɗo faltaki suga par ce que loocol ngol ko ɓandam idi memde quoi wadde mboɗo sikki noon ko memni ɗum ɓandam ko woppara goɗɗe goɗɗe woppara keddiɗe goɗɗiɗo e ɓaddiɗo eto bawɗo wonde fof quoi mi anda sa faami haala ka eyyi caravas o ko foof memara eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin mo jogui staff mo jogui entourage te sa ƴeewi feccere nde ɓen dow toon daari ndeysan ko yimɓe gandanɗa hoorema tampuɓe yam momi alna ɗumen jobdi hande oɗo instant hayto tolnimi ɗo billahi wallahi wona wutte wona tuuba wona paɗe wona haydara kala ko cohlumi kam mbiyata kam kara nani hande somi yiiɗi yaade studio so yiiɗi taw sawon ko gandanɗa hoorema ko 100 000 francs firte billahi wallahi mbiyata kam ko kara nani mais ko yimɓe noon ɓe gandanɗa hoorema franchement j'en ai même pas les mots quoi ko yimɓe moƴƴuɓe donc yo Allah yoɓ moƴƴere rek mo limta juumo quoi kamɓe foof staff caravas kulli matricule gonɗo hen debbo gorko moni kala mi salmini ɗum quoi ok machallah nane ndemi guddita émission nde en gudditino e freestyle impro gulɗo jaw comme no mbirumi ni an kam mo anduma andi an woni wajiɓe impro bi le maître des impros joni an je sais par ce que an wasdema manam bokkude e compétition ma hawam no fewi par ce que ko mbiyata ko enen fof eɗen gandi compétition
ko mbapat te an ka mbur e hen voilà est ce que Caravas medini wadde participer à une compétition à un concours de compétition? Tranquille comme no mbirɗani min mi waɗi participer 3 compétition ala waɗi mi waɗi remporté goto mais 2 ɗi fof mi perdi ɗum final quoi mais wona ɗum woni importance o min compétition c'est vrai que ni gagnande ene weeli à tel point mais min mi yarani toon pour nde gagnade parce que so tawi mi yeehi compétition jaarumi toon ko gandal jaarumi toon ko janngude ko heewi pour gandanɗa hoorema kene ɓeyde carrière am quoi hay so tawi gandanɗa hoorema trophée o omo weeli ni mais maya ƴeewa point faible ma e point fort ma par ce que compétition goo fof ne waɗi to ɓurdata goɗɗo o goto fof kadi aussi kadi ne waɗi to daɗata keddiɗo o mais an noon to daɗeɗa ɗo ko ɗon ƴeewata yaade jangga pour neɗɗo daɗɗomo o jangga e jaam kanko o wasa dattudemo e anno aussi ko daɗɗama ko kanko so ari kadi aussi o wawa janggude e ma quoi e heddi noon min gonata ɗo amin kaala compétition ngaji kewɗi jouama Allah waɗi min ƴetti Allah waɗi kadi min perdi quoi mais amin jetten Allah kadi no fewi kono heddi ko yidde wiide rek wajiɓe kadi tout le temps so tawi mbaɗa organiser compétition yo mbaɗa ɗum dans les normes quoi yo pawɗum e code pawɗum e accès par ce que nder men ene heewi gañamtumagu nder men ene heewi naafigagal nder men aussi ene heewi sehrenagal surtout ma e game mouvement pulaar o kalanmi quoi rap 221 ko heddi ko min mi haalani par ce que minen ko ɗo min mbaɗa représente quoi ko ɗo woji amen il faut ko yimɓe ganda ɗum ɗon quoi en mbi ko compétition mbaɗen compétition son kaali hunde mbaɗan ɗum respecté son kaali hunde mbaɗon ɗum so tawi kadi gandanɗa hoorema on kaali hunde yimɓe ganda ko kalɗon ko ɗum woni ko wonata ɗum woni ko wodata par ce que sa ƴeewi mboɗo wawi ni benn instant ene waɗi sens ala sens hay robbini ni ala par ce que sa ƴeewi foof ko lorɓolo ko an ummoto gandanɗa hoorema des kilomètres ko an yoɓanto hoorema pasuji oroji sa ala benn instant moy lolu quoi ɗum waɗata yimɓe ne jiiɗa yaade ɓe dañata yaade ɓe éliminer hen ɓe kadi gandanɗa hoorema moy lolu quoi mais bandiraɓe kadi aussi yoɓe jurnito ɓe ganda concours gagniɗo o firtani kanko ɓuuri yimɓe fooda aɗa wawi gagnade mbasa wadde carrière aɗa wawi wasde gagnade kadi aussi kadi jogoɗa carrière hande ne foti yimɓe gandanɗa hoorema ƴettiɗo concours aji te ɓe meeɗa nawde goto concours ɓe meeɗa nawde goto sayfal ɓe meeɗa nawde goto battle hande nana mbaɗe game walla nana jii ko heddi ɓe jogaki quoi ko yidden ko wadde focus rek wadde respecté job muɗum kadi anda hoore mum trace lawol mum ko heddi ko dasi papa. Ok mi faami Caravas merci pour l'éclaircissement e nder haala ma mbiɗa concours aji eɗen mbaɗi affaire l'hypocrisie kadi ala respect manam dal in heewi suku bilkoji ala a bata lerani hen joni an joni mi namdema si c'est à refaire hande an est ce que manam ɗiɗo concours aji est ce que ma artu hen ma natte concours aji he sala concours so wonno janggo mi natat mi waɗata inscrire billahi wallahi min mi ala on probléme concours kay so wonno janggo mi waɗata inscrire te mi natat mais hade mi nadde no il faut mi fawne ko leeri quoi mi fawne condition ngaji badɗi tranquille mi anda somi naari ko ɗum ɗo tawata kam hen ko ɗum ɗo woppata kam hen ko ɗum ɗo keɓanmi hen ko ɗum ɗo mbasami hebde hen quoi mais kanta ɗum noon minen ko rabtan kala to noddi amen amin paari quoi kadi so tawi kadi neɗɗo ene paari rek e game pour mayde min mi yaafima gurnam quoi. Ok d'accord vi ɗum ɗo parcours ma fof mo kala ɗo machallah eɗen gandi Caravas ko artiste mawɗo ɗo e nder Fouta te ñakkata génération ma wodi ganda mima lancé des pics des classes et tout te an sa aɗa andi ɗumen an joni hokko woni yiyande ma hen par rapport à ɗum ɗon? eyyi ɗum ɗon ñakkara aduna hande o hay so wona e rab rek banggueji fof an ma classé quoi min noon hande kam université mawɗo quoi eyyi e nder université o mi waɗi hen kala suji pawmi hen table uji ban em quoi eyyi donc neɗɗo mo gandanɗa hoorema min o ɓeydara kam kanko usto kam min mi ala temps makko so neɗɗo heddima caggal noon haaladi n'importe quoi ɗum ko haaju muɗum quoi mais noon ala tiggu ala babiraɗo ala nayejo ala hay batte kala mo kawrumi sen heɓat hindi muɗum kala mo kawrumi sen kadi aussi mi hokkata ɗum ko jeego par ce que kamɓe fof eɓe ganda lay ma ɓuuroroma ŋaɓade kamɓe fof eɓe gandi so yiiɗe jeeya concert ma so yiiɗi mbaɗa ko watta so mari kam ŋaɓoroɗo mbiɗa ka ŋaaɓiɗo ka ŋaaɓiɗo mi yaani ŋaaɓade ma de tawde gusuba ha joni aɗa waɗami aɗa waɗa comme addites no wino kadi mo aɗam lancé depuis gusuba aɗa hulɓinam gusuba ma ndawde mimi hulanimo de mi hulanimo ok so taggat ɗum noon oɗo rapport goto ene wiye Abou Sy MC Afro MC e Thomas MC hoko woni probléme ma e ɓeɗon? Tranquille ɓen min galda probléme ko rapa men tan dañi probléme eyyi min jogui règlement de compte tan eyyi kala mo ganduɗa hoorema ene tawi keddiɗo e scène ñamat ɗum tan eyyi ko haydara hay goto hokkata keddiɗo haydara Afro kadi aussi mi salminde passage joni woppi hip hop o
Allah waɗi ko gendarme quoi kamɓe aussi Allah newnamo heɓa gratuji ɓurɗi mawnude quoi heddiɓe kadi aussi quoi eyyi ɓen min galɗa wona min jogdi probléme wona amin gagnodiri wona haydara c'est que ko business minen mbaɗata commercialisé musique amen hanka min mbaddat business comme ne hanniri ni kono oɗo instant min ɓeɗon min mi ala temps mabɓe ni quoi par ce que kamɓe eɓen caggal am mi ala hay temps goore mabɓe ko kamɓe goƴa kam kono min mi waƴa kaɓe par ce que mi lijjirani e goore mabɓe a faami de oɗo ɓe kam ñaagui duwa an sona mutugol ala ko gonduɗa mbiɗa an a watta tontu ɓeeto mbiɗa koɓe comoji manam a mbatta joué dans le même game ala an hol tinde par exemple jomi namdema an sa waɗi classe advice walla babsi ɓe ganda ɓe manam ɓuuri ɗum ndema ɓen sa waɗi ɓen classe ɓe jaaba hima an ɗum mustama par ce que mbiya ɓe déjà a watta a jabata hoɓe par ce que danaka onon fof gonno même rang joni an hol tingol mo joguiɗa e ma an ha mbiɗa ɓen a jabata ko ɗumen waaw jaajëf Sala comme no mbirɗa ni affaire o tellement min aɗan jeptina ɓerdam nde quoi min mi yiɗa jooɗade sa débat mboɗa haala won certaine haalaji ganduɗa hoorema moye lolu quoi mais kala mbabmo kawrum rek moni kala ne heftini gonɗo bamum quoi ɗum ko min haalte aussi ko danam dow hay genre ji ɓe kallaɗoɓe advice en heddiɓe heddi min mboɗo ñaama ɓen barke Seydina Mouhamed mi lijjitaniɓe ni est ce que miɗo waɗe classe ana mi nanani a miɗo waɗde advice classe kañum ɓe mi wattaɓe classe ko école mbaɗanmiɓe te min ɓe kaɗanimi ɗanade hay saaha goto koɓe mbaɗi ko momi waɗi ko ɓuuri ɗum koɓe dañi ko momi dañi ko ɓuuri ɗum wona wasade noon wona haydara min mi lijjitaniɓe ni mi ƴewaniɓe pour min e ɓen caggalam quoi ko concentré mi ko mboɗom concentré hen tan te ko yidde wiide tan ɓeɗon genre uji ɓeɗon e ɓeɗon kamɓe ɓe puɗɗat tan ɓe doga quoi ɓe jahata ha gasa ɓe cuusa hay batte ɓe puɗɗat tan ɓe doga kadi min mi lijjirani ɓen somi haalni ɗum noon rek a foti wadde ɗum gëm quoi par ce que min kulol ala e yam min gondumi koye sila makka gondumi koye sambalam gonɗumi koye sila makko gonɗumi koye sambala min ɓeɗon so mboɗo wonde mumen billahi wallahi min mi yiyata kulol e guiram mi yiyata kulol e ɓernam quoi kala ko mbaɗami ko en l'aise gonami ko tranquille kadi kulol metta wonde e yam kadi ɓen mi lijjiraniɓe ni mi waɗaniɓe ñe so tawi koɓe rapport uji min mi anda je m'en fiche eyyi ko heddi en ko onon gandi ko jiɗɗon ene jiiruɗon so ɗum noon waji ɓe kalde n'importe quoi ƴetto kala hunde foof par ce que amin gowri ɗum noon quoi ala probléme nice mon mande wulide canvas joni falam jomi nanoma taw jingue ɗon cuusaɗan a jogui aɗa paɗi an batel goto en toi el prési KSP el base e kungsu blows e moveli est ce que paɗi an a jogui ɗon cuusal an wadde mabɓe batel eyyi degorul quoi mo battinɗa haalde mi yiɗa rewde inde makko ni mboɗo bonna haalam on ko lerɓa ɓandu quoi ko ceemede joom dore on mi haalani haala muɗum aɗa faami yaltimi e lycée eyyi par ce que gorde degor quoi mais kanta ko kalɗa ko heddiɓe soɓe paari hande min mboɗo paari billahi wallahi bu fekke rek pare nañu min hande min mboɗo paari quoi ko yidde wiidem rek so yiiɗi wona joni ni so tawi gandanɗa hoorema kadi aussi min nden so yonti mi sohlani hen hay batte aɗa faami so jadi kadi gandanɗa hoorema kamɓe ɓe tega mi tega yoɓe gar kala cuusɗo fo yaltu baara jagalara min mboɗo paari ɓe limtuɗa ɗo ɓe kala mabɓe parɗo mboɗo paari te oɗo instant no kalanmami ɗo wallahi kamɓe fof kamɓe keɗiɗeɓe te mbuɗi ƴakkuriddeɓe ñiiri wotere kamɓe fof mboɗo heeɗiɓe te ñiiri wotere jimmi ƴakkirdeɓe so tawi paari rek yoɓe gar quoi min gueema min mi wima kulol ala yam kadi mi yana mabɓe kadi rapport mi yana mabɓe kadi mo gandanɗa hoorema minen haaɗi kam ɗanade walla haaɗi kam wadde ko jiɗmi wadde ko quoi te gandata ɗum kadi oɗon jour ji wona wasade wona haydara so wontire garen dapen gare mbaɗen ko min haali ɗo henne ɓe limtuɗa ɗo ɓe goto e mabɓe so fi kam e oɗon batel mo kalata wallahi mi harmina rab billahi wallahi wa taala wona wasade wona haydara so tawi ɗan ko garen dapen ala goɗɗum ala haydara goto mabɓe dari mi nangui maake min dappa ɗo ha salar kala mabɓe domide mbimi harmina rab mbimami gay bakoji fo eɓene ceeɗi par ce que aɓe gandi gonɗo kara so tawi kadi yonanima jaaha namdoɗaɓe quoi so yonanima rek ya namdo yoɓe kamɓe ɗo wulide kanko caynade mbiɗa an mbiɗa soɓe gañumama an gacca taɓe hoolum no mbawi idde rabni noon mbiɗa caynayi 24 heures woɗɗi mbatten ɗum 7 heures ay subhanallah 24 heures woɗɗi mbatten ɗum 7 heures o ɓonmo wuli de ɓonmo wuli on nani ɓonmo wuli on yaroɗon paɗi minen kam ɗum taw wulno minen min jittan ko affaire nde wul jaw min mbaɗa heɗomi wonko juumanami ɗo joni wonko juumanami ɗo wonto ummini ham dow joni onon so tawi on paɗi oɗon paɗi pour batelo manam minen min paɗi pour tagde manam 2 clip officiel ene wonde mistake goto te inchallah watte enregistré to studio kaw oɗon gandi kaw chernal oɗon gandi ko kalmo waɗa enregistré moƴƴani voilà so ɗon paɗi min kam anda min kaali komin kala 2 clip officiel ene wonde mistake goto anani watte enregistré to studio kaw inchallah son paɗi han minen min paɗi ay minen ɗum to wurnata minen goɗɗum ala ɗum wurnata minen an mbiɗa paɗi message o waɗama lancé on nani
an mo veli an kungs bulow an el plaisir an el base nani on nani e wonde KSP son pote min pari voilà kango yima classe kango yima o pari dum non ko onon koy mon heddi voilà joni Caravas baɗan ha jum on mandu ko wul joni en jipo seeɗa tension ngaji seeɗa tan seeɗa nani joni garan e zone de mo goto zone de mo nani manam e nder zone de mo he ma wadde question jimmi ko dokka kam next level manam e nder next level e taw kim ha padi a waɗa kam expliquer dokka kam définition parce que wodi ganda won hen en next level tan mais ganda définition nani dokka kam définition sa padi kadi ma e gatte question goddo kadi ni kan kaldina waɗan tan alay aɗa an kam bit kam ɗinani an fi tan an kay wattana no waɗitma alaji ham mbatta wona joni ha joni sa welam eɗen mbawi haalde wajibili oɗo technicien o hokken ɗum ɗo sa welam ha joni on tan ƴeewa mi rokkere hen seeɗa rek an attanna ko mboɗo ɓeyde goɗɗi ɗi a heɗor noon concentré ɗa ga naga war eyyi freestyle ñu teg lu tar kenti ñoom la raagalul pour l'instant te damay foome kara ba léegi rappagul jokkoor rouge teg ci vert fer ci ndigg tàkkagul lëndëm kese laa fi gis lu tax ne lambi tàkkagul xol bi balaan la commandé exina te laalagul yërëma tàngaran bi seere doucement xalifa laalagul loo fi teg ma teggi teg nga jommi laaj de pour sombi min mi ara sa welama sara ano ɓottam tubam yore kono mi yiɗa jurnoɗa ɓottam hande kala ko wujja ko mino takkere mais wora keppe janggo Caravas ko kañum takkere ɗo joni sa faami kanji fof ɗi gaddanmami ko kongi ɗi gandanɗa hoore ma ko kanji nandi mais ɗi jiiɗa toɗi payi par exemple hande min mi hokkuma e goɗɗo mo cakkirimi haalde o kala ko wujja ko Caravas takkere hora keppe janggo somi woni ko mino takkere aɗani takkere oro e takkere oga kanji ɗi gona gorum aɗa wawi dañde hen kadi double entendement sa arti goɗɗo kadi mi aɗa woni to mbiyatmami holbi balan la commande exinate laalagul rambi dafa seere sama yaram dafa tàng te Caravas laalagul a faami laalagul oro e laalagul oga wona gotum quoi ko kongi ɗiɗi gandanɗa hoore ma kañum nandi meɗe jiiɗa toɗi payi comme tan récemment nane kadi comme ne mbirunumami ni kadi damay japarim numa neex lay café ba léegi maa ngi woy gis boy ba di naan café mais souvent saɗa addi ɗum noon rek yimɓe mbiyata kaari ko jiɗi haala ɗo ko kaari haala ɗo ko maayi kawal kaari haala ɗo ko kecce Afrique ɗi ɗon wona ko même sens o mais wona même sens eyyi ko même sens mais wona même sens ko kongi ɗi ɗi gandanɗa hoore ma ko kanji nandi kono ɗi jiida par ce que aɗa mbima un mot dans le sens que dans son contexte eyyi to wajiɓe toɓe jiirat ɗo e toɓe pamirta ɗo kadi affaire o asu wonta gotum quoi a faami joni comme ne mbiratmami saret e saret saret européen teɗe e saret oga darto quoi mais wona gotum quoi a faami ok joni mi faami joni en gattane rime croisé aɗa andi walla anda rime croisé waɗi expliqué tan waɗa expliqué kam namdiroma aɗa andi walla anda waɗa expliqué tan non kam namdiroma aɗa andi expliqué mi mi ma expliqué question ala probléme toon sen gari ko goto leçon mo gandanɗa hoore ma sa ari en classe de seconde en wiya figure distil ko hen janggata ɗum quoi mais ñippuɗo guirmaɗe mi tarisanma waɗi ko gandanɗa hoore ma ko rime plat e rime suivi sa nani rime plat o noon kamɓe ɓe nanguiri ɗum ko a b ene wonde b ɗum ɗon noon ko rime suivi o woni quoi sa ari noon rime croisé o wiyatma ko a o wima b o wima a o wima b derniére o gandanɗa hoore ma ko rime embrasé rime embrasé o ko kanko addantuma a o addanma b o addanma b o addanma a e yidde rabɓe kinare ɗum noon sa ari joni mi tarasir mi waɗirima ni schéma o pour affaire o ha ɓeyɗa famde quoi joni sa ari e a o comme no mbirta mi tinani mi nanani mi jaaɓi mi heeɓi o joni kañum gandanɗa hoore ma ko rime suivi o wonɗo walla mbiya rime plat rime croisé o noon sa ari comme no mbirumami a b ko kanko woni mo gandanɗa hoore ma no mbirta haal deƴƴu waal moƴƴu sen gartino rime embrasé o ko rime mo gandanɗa hoore ma ko kañum ɓuuri teddude te sa ƴeewi hande gemmen rappulare souvent ɓuuri wawde hutorade en tan ko pullo si roi hems ene wonde gawba par ce que ko rime uji gandanɗa hoore ma kañum ɓuuri teddude par ce que joni sa yi mi wima a o comme joni ne garta mbiya sala mbiya nakawar comme ne mbirta sala mbiya nakawar mbiya doynawar mbiya kadi goɗɗo sala
so tawi noon a waɗani oɗon classe mo gandanɗa hoore ma an ko heewi hen a wawata janggude e nder mum hen ma janggo ko gandanɗa hoore ma rime riche ma janggo hen rime pauvre ma janggo hen sans lexical ma janggo hen gueɗe kewɗe gandanɗa hoore ma no wayno leydi quoi à travers oɗon leçon dal kala ko faari hip hop haydara jangguintama a faami yo ma janggo hen kadi ko heewi gandanɗa hoore ma ko wiyete métaphore ko wiyete anaphore ko wiyete gommi rek haalande rek pour mbasen ñamde temps o quoi mbasa ardude question ngaji par ce que mbaɗen déjà ko jiɗɗa haalde ko ɗum jimmi haalandema noon ɗum jinmi arandema sa nani punchline ko mot anglais punch o ko choc sok arandi kala to jiiɗa sok a yan ɗon jaam amera ayri sok ha ganduɗa hoore ma jiiɗa hen jaam soit ma yettinde ne feeci walla jiiya junggo ne heeli walla jiiya koyngal ne foriñ ko konngol mo gandanɗa hoore ma c'est tellement choquant so tawi yalti an ka berliɗo a anda tongol fayi hande mboɗo wawi haalde hunde tan mi wiya ay woppanam oɗo bicce sala heeɗo kadde ko min haaldat ɗo sala yiiro en hoore mum taw ganduɗa hoore ma min mi haaldani ɗum e sala quoi e comme genre noon ganduɗa sa faami eyyi métaphore kadi ko kongi kadi aussi ɗi gandanɗa hoore ma a faami a haalat konngol to kalɗa ngol ɗo e yimɓe toɓe jiirata sens o ɗo walla toɓe pamirta ɗum to wonta gotum quoi minda sa faami comme hande mi rokkuma e goto exemple rek hyperbole woni ne ganduɗa hoore ma ko affaire goto ko exagération hande sa ari a wi min joni no gomi ɗo mbiya joni kaane ne safi sukara ɗum sawi no mbiyata o kangaɗo o sellano haala ko woni kaane ne safi sukara ɗum woni holɗum ko ce sont des termes ɗi gandanɗa hoore ma e nder figure distillé ko hen woni sen mbino eɗen mbaɗa ɗum ɗo décortiqué goto ha goto ande sa adda ko ɗo mbalarente gasara quoi ok franchement merci parce que woni yimɓe ganduɗa gandani ɗum ko fitti nanan tan eyyi min saaha tami ɓettirima gandal merci beaucoup Caravas ene waɗi goɗɗo kadi mo gandanɗa hoore ma yimmene mbiya ɗum name dropping souvent hewɓe ne kutoro name dropping o sa nani ɗum ko mot anglais quoi ko name ko inde après dropping o kala ko mbawɗa fawrude dow mum quoi comme ne yimɓe mbirat min kam jambarne Samba Diala Jeegi min kam jambarne Cheikh Oumar quoi ko ɗum noon kadi aussi arata ne waɗi gueɗe kewɗe ganduɗa hoore ma te mbiɗen kala ko ɗo mbalten quoi wallahi min gandidani foof kadi aussi min majjidani foof quoi mais amin jiilora hande den ko jangdi min goni franchement merci el professeur Caravas ande an ka professeur mawɗo machallah gati ko mbiyata ko mbi sa ɗum ɗo fof mbiɗa anduno sah mais mbiɗa en manqueno e hakkillam dal mais joni haymo gandano gandi eyyi yoɗo gandu kam Caravas kadi non an wona como an ka vrai professeur ka professeur mawɗo vraiment merci pour l'éclaircissement joni l'émission titre presque déjà à sa fin joni en garan en tant que Abou Tall garten en tagan to Caravas o gaɗen Abou Tall joni an joni hono jiirɗa wurde sans jinnaɗo muɗum gorko e kadi aussi an holno gurɗa jinnaɗo ma debbo ganduɗa ko wonma touché vraiment comme moom ça je suis désolé quoi franchement parce que mooy loolu quoi désolé ay c'est l'émotion en fait s'il te plaît ne fais pas ça. Ok, bandiraɓe, désolé. Je m'excuse aussi, Caravas, je m'excuse pour cette question. Parce que maintenant, la fin de mandani toussé. Désolé. Bandiraɓe, on diafo. Adun ko ni tan. Ko di question ko m'ont posé mais afin de wodi mo toussé, tu vois. C'était pas aussi mon intention. Haké wodi mandani toussé, je suis vraiment désolé. Merci. Adun ko ni, désolé. Voilà. D'accord. Ok, encore une fois, désolé, c'est pas mon intention. Question, ngattamo les questions. Hono jiɗɗa game o e hon jiɗɗa game o yaara manam hoko tagui rabo yaarade no foti yaarude ni ok tranquille comme ne mbirɗa ni rek game o kam moom franchement mboɗo sigi jiiɗe mum yanni andi game o ne heewi naafigagal quoi game o ko naafigagal ɓolal sertanagal gañam tumago a wawa famde quoi eyyi mi salmini nag ndeysan grand ji de passage safaray vis-à-vis BBMC heddiɓe quoi mi salmini kadi aussi kadi tampuɓe hen ɓe ñoom aada ñaaki ndiol fouta xam nga fouta pular hip hop kullu matricule gonɗo hen big mo big thie layko kamɓe fo kenzo mo limti juuma quoi ɓen ko yimɓe gandanɗa hoorema carrément aɓe daari ɓen naafigago ala e mabɓe gañam tumago ala e mabɓe woni bone kay koko woni bone ko woni dow ko
yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma hannde yaaɓe ha maîtrise galsen e hoore muɗum de mbiyatmami kala événement baɗeteɗo ene lomba hen juuɗe mumen so tawi hannde Guempulaar o dañani empreinte e nder Dakar o heɓani doole waji ɓe mbawani yiide hen koye mumen ɗum noon ko faute mabɓe ko accuse mabɓe kadi ko liggey mabɓe kadi gandanɗa hoore ma foti wonde quoi par ce que nder men ene heewi naafigagu nder men ne heewi sehranagu guila à travers les animateurs à travers les chroniqueurs à travers waɗɓe mo limti juuma quoi pour min ɗum noon foof ko yo ñawande socce ɓolte fawe table e gonga o haale quoi eyyi ne waɗi yiɗɓe liggade so tawi dañani liggori mbawata liggade woni min yo woni goɗɗo e heddiriɓe quoi kadi surtout kamɓe aussi won banggue kadi kaldanmi kamɓe grand ji ɗi eyyi min ala probléme mais heddiɓe ɓe min suuɗi taw ɓe calculanimi walla ɓe lijjiranimi mais aroɓe less ɓe fof ne heewi talent ji kamɓe hannde wonko Allah rokkiɓe haydara ala ko ganduɗa hoore ma koɓe poti wadde prouvé kamɓe hannde e game o wona Fouta wona Dakar hay so tawi ɓe keɓani hen koɓe jinno hen ko fof en 100% feccere nde walla e doole ɗe kamɓe ɓe keeɓi ɗum hannde sa ƴeewi pour an ni cukalel ngel mbadda e mabɓe goto fit mo gandanɗa hoore ma waɗa it ɓe dokkuma hen buzz walla ɓe ganduɗa hen ni kamɓe hay ɗum noon aɓe gañanma quoi hay ɗum aɓe kaɗanma eyyi nanata tan ko kaari en mais noon yoɓe gandu kadi aussi buzz walla succès ko hendu rek koko weɗoro ala fof to yanata so yanani yam yane mabɓe so yanani mabɓe yane goɗɗo quoi ko yidde wiide kadi yoɓe gartu rap Pulaar 221 liggo yoɓe gartu game men Pulaar o liggo yoɓe gartu so yiɗini taw kay koye men kaɓaten ñamodirten mais ko enen dokkodirtu haalis ko enen baddata business ko enen baddata foof par ce que hannde sa ƴeewi ɗo diwan walla bang yo bang so grand saf kewni goɗɗo arat so visa bi kewni goɗɗo arat woɗɓe so kewni goɗɗo arat mais surtout ma kadi gandanɗa hoore ma goto affaire min ene muusi kam événement so waɗi ɗo e nder Dakar par ce que kamɓe naafigueji ɗi mbiyatmi kamɓe sehrineji ɗi pourquoi aɓe goppa wonɓe ɗo ɓe te pourtant yiyat booƴi gummo guila Fouta jaa ha Dakar mais so gari dokkirake fodde mumen ɓe gaddoyde ko des imbéciles yimɓe woɗɓe ɓe gandanɗa hoore ma jeeyaka e men gonnaka men haydara te ala fof ko gartirante men so dañi koto leydi mumen paari aɗa faami mais ɓe goppa ɗo koɓe jeeyi ko ganduɗa hoore ma ɗiɗo booƴi ne poti yaltude en ɓe poti rokkude ɗumen sens mumen ɓe poti rokkude ɗumen robigne mumen mais ɓe dokkata ɗumen quoi jiiɗa koɓe koña ɓe gaddoya woɗɓe mais maaro ko wiide ko rek gondi ko yaw quoi ɗum rek woni ko musique am mais ko heddi ko go fo e job muɗum go fo e liggey muɗum nice mo Allah fodani moni kala ko foti hebde ko heɓa ɗum ha timma ko heddi ko da zipap ok Caravage merci ko kala ko message ganda bat très important voilà on ganda yoɗani gueɗe men au fait ganda hunde ganda en jeeya ɗum te sah ɓiɗɗo pullo sah fota wadde men ko hunde hessinide ganda ene poti wadde men seppi yimɓe beddo ɗumen lahara fof franchement woodi gueɗe ko yoɗani au fait ene poti ƴewtade koye meɗen parce que à chaque fois ɗum waɗi souligné woodi ko yoɗani au fait gars yi s'il vous plaît ƴewte koye men no feewi voilà caggal ɗum noon en garane on extrait goto Ibou Sy après on va revenir sur l'émission voilà. ɗon moom j'espère ko kallaɗo ko sur le plan culturel parce que di hip hop moom di la culture kon donc hande ko mystique ko culture o en grosso modo ko ɗum jiɗɗa namdade mi par rapport e culture o moom wuro ngo mum autant avant la création des communes yimɓe fof ne gandi la culture hol rôle mo jouanno e nder leydi mais depuis noon la création des maires depuis la création des communes autant pour moi depuis la création des communes yimɓe fof ne gandi culture aji mbaɗi noon ndendi ko giwi joni noon par rapport e hip hop mo mbiɗa o minen hip hop o hannde rapport aji momin jogui ɗo ri machallah pour dire vrai mais notre rapport préféré notre rapport mo ganduɗa on guila mo famɗi amin mbaɗa mo suivre ko Caravage guila mo famɗi gollere so dilli tan yimɓe foof dillat hande wuuro ngo hande so yeehi par ce que hande kala jaada nder Caravage jajɓe gollere kono donc minen amin jogui un rapport mo ganduɗa un hip hop mo ganduɗa de telle sorte ko on hande wuuro ngo hande ko ndam mumen ko ndam amen minen gollere naɓe Caravage ko ndam amen par ce que hande o nawi wuuro ngo to min en personne to wawa nawde wuuro ngo o nawi wuuro ngo to woɗɓe mbawa nawde wuuro ngo mbiɗa wawi o nawi wuuro ngo to municipalité ɗi mbawa nawde wuuro ngo par ce que c'est lui qui sort c'est lui qui fait ses textes kanko jotto omo winda omo haala yimɓeɓe ne keɗo pour dire vrai nag les maires en personne par rapport e culture o ko culture o ne waɗi sohɗo e wuuro ngo culture o moom ne waɗi sohɗo e wuuro ngo hip hop o moom no wuure mais ko période aji tan wuurte hip hop gollere ko période aji tan wuurte ɓe mbawi ɓuuri wawde wuurde hip hop tan ko 2 à 3 période vacance o tan e période so yimɓe juuli task ɗum ɓuura wawde yiide affiche aji mabɓe so yimɓe juuli task na hip hop ne ara e gollere yimɓe ne gulla e vacance à part ça kono firtugo sukaɓe ne manque yaade hen quoi pour dire vrai ko neɗɗo goto walla yimɓe ɗi tan nanta ne kaale ɗo e wuure
moom ko na manque quoi pour dire vrai min gura mais na manque quoi parce que événement ji ce sont des événements limités quoi événement ji sa ƴeewi si 12 mois ko 2 wala 3 fois nantaɓe e min ko jenmi de idi ko nawa wonde ko jenmi ko nawa won wodani quoi mais min affichage ji jenmi ɗi ko 2 événement tan mbawɗa yiide hen ko yimɓe juuli taski walla e vacance uji kono firtuno kamɓe e ɗum noon kamɓe hippopori ɗi noon kamɓe yoɓe poɗe darade hen quoi ɓe mbasa tan wadde focus e nder 2 événement yoɓe gurno hip hop ko quoi mbasa aɓe gurno banggueji goɗɗi noon aɓe gurno ɗum Dakar en Guédiawaye hen mais ɗo no manque quoi min ɗo min ɓuuri sohlide noon quoi pour dire vrai eyyi pour dire vrai moom hande moom galle na saɗi galle mo natta tan woni maire woni sukaɓe mo hetta hip hop hande rab puɗɗiɗo foof amba jokkita ndema ɗum pour dire vraiment kala son puɗɗa son sa fuɗɗima tan kamɓe jokkita ɗum firti ko aɓe guura ɗum ɗum moom pour dire pour vous rassurer mo aɓe guura ɗum heddi kono ko booji tan manque darade quoi ko kam poti darade mais kay galleji waji ɓe ne guura ɗum quoi pour dire vrai waji ɓe mono guura ɗum. Ok, merci Ibou pour l'extrait. Joni e gattane ɗum ɗo e question goto mattema Caravas. Question woni e cadre village o quand même heɗum kandumami kono feewi an hono jiiɗɗa golle monsieur le maire walla kadi jinnaɓeɓe kadi kamɓe hono min jiiɗi vis-à-vis golle monsieur le maire est ce que onon oɗon jiihen koye moɗon e ligguey mo woɗɗo e wuuro moon he. oy jajef ɗo de mboɗo sigi guila dawa dawi ɗo ko ni tan meeɗi waade ayi kuuɗi pucci kuuɗi bamɗe ha jongo ɗo tan hay dara ala ko wayli ɗo hay dara ala ko change ɗo ga ni minen min ngala maire ni eyyi heddi noon mataw ko régime gonɗo ɗo tan woni ko moƴƴani yimmiraɓe men e babiraɓe amen tandiraɓe men kañum tan lepti amen kañum tan tooñi amen nde wonno gandanɗa hoorema kaari ko enɗam ma kaari tan ko onon jiiɗi kaari ko kawma kaari ko tani ha hande ko ɗum ɗon tan woni continuité ɗum tan woni ko yimɓe mbaɗata quoi mais quant à liggey hay batte ala koɓe ligguiɗo sona ndeysan minen jeunesse o ko minen tan kawji ko minen puuyi ko minen ɗayi chaque instant ko minen tan puntere quoi kadi mboɗo winde ko minen maayi récemment gandanɗa hoorema ko ɓooyani ko tan ɓe gadino sarataji bamkon mabɓe a wawa famde dognannoɓe ha mi haalat mbiya hoore mi haala aɗa selli kami kaalowo ɓe gadino sarton mabɓe gandanɗa hoorema wajiɓe ha joni nana goyto joɓa kalisaji mumen nana ɓiile mabɓe te donki hebde eyyi ko yidde wiide noon hankkadi jeunesse o il fait temps quoi yoɓe pin yoɓe ƴoƴ par ce que ɗo gandanɗa hoorema hay goto gandanɗa hoorema ɗo e wuuro ngo mo gandanɗa hoorema ene wawi ɗo nafdemo walla ne wawi nafde wuuro ngo walla ne wawi fewnude wuuro ngo par ce que chaque jour les mensonges se répètent chaque jour les mensonges se répètent chaque jour les mensonges se répètent par ce que minen vraiment min tampi quoi mais min jiiɗi ko yimɓeɓe gandanɗa hoorema so tawi amin totta ɗumen hunde walla ene laamomin yo paw des projet ji ɗi gandanɗa hoorema fittoɓe taliɓe kañumen ndeysan plus de 4 mois hande nanɗo walla 8 mois ni ga joɓaka quoi te oɗon leele dow kalisaji mumen eyyi ko heddi ko heddi balle goɗɗum a wawa haalde quoi eyyi so tawi noon on mbaɗama ko minen lammini mon min lamminiri mon ko gandanɗa hoorema yon pirtu min lamminiri mon ko yon pertu guire min lamminiri mon ko yon ballu jeunesse o maire noon mo gandanɗa hoorema mo ala haaju e jeunesse ko élection ha élection ara jomum itta 100 000 50 000 rokkuma peccono heɓa temedere o heɓa temedere ɗum no hol sens majjum donc wadde les gars pinan les gars paamen caloɗen funtere caloɗen yaware quoi ɗo kam mo gandanɗa hoorema comme ne mbirumami ni tan il faut yimɓe calo yaware kaɓeɗen ha muusa hara nde noon wona werlade kaaje wona duppude ponoje wona haɓude tekke boɗoje enen jogui carte men mo belɗen joƴinen mo belɗen gumminen mais kala kadi mo gandanɗa hoorema eɗen pawa ɗum ganden mo pawateno holko woni quoi so tawi kanko ko gartam men walla mo naf men mais ɗo ko reeɗo ko kam fof koɓe lorɓe amen hay goto wallani min so Allah. Caravas ɓondu wuli de Caravas ɓon mandu wuli de ma wuli monsieur le maire de mayow de ko bandi kono wadde ɓondu wuli de wadde so kam wonno musel men walla nenam so waɗan ko foti wadde ko mi haalan ɗum ko foti tan kono nana saga noon goɗɗo e goɗɗo an woni an a goto hulani bone a dogani bone min calimi tan ko toñje quoi en tant que ko mbiyammi ko kami révolutionnaire kami goytore mette mi manquera hay goto respect mi bonodirdata hay goto needi mi ƴettata ko hay goto mais somi ko fewnutakimi ko henanakimi mi waɗa véhiculé message am comme ne hanniri crédit fo naftoro te gaadi nduji yoɓe par le 25 inchallah moɓe keɓe kili mabɓe mo ala hay nokku à travers mairie jasni ndi quoi. Ok, bandira won nani le 25 inchallah yom pat escoté climo inchallah le 25 yalta ɗum noon jeehe guys mbaɗon jehon sur son page Caravas officiel d' accord joni Caravas e gartanema ha joni nimin namdadem Caravas est ce que Caravas ko célibataire walla Caravas ko baɗɗo marié walla Caravas ko couleur de jupon
par ce que ñakkata woodi ngannda en jiiɗi wadde postulé e wawi sah taw min ko mbaɗɗomo noppi mi annda taw kala wasi jogui walla ala est ce que ne wuuli love sala min sa nobi kam rangade ran ko heewi ran koko heewi quoi koko heewi non kanta mbagel moom mu ngi noonu rek quoi nan doon parce que min on instant hay bernam hoolaaki hoore mum quoi eyi min hay bernam hoolaaki hoore muɗum non min mboɗo jogii rewɓe ɗiɗo goro debbo ladde goɗɗo debbo jinni quoi mbo jogii debbo ladde debbo jinni ko rewɓe ɗiɗo jogiimi min ko ɓen tan jinmi ɓen rek mbaɗata kam topp quoi kala mami gon selli min ko debbo jinne jogiimi debbo jinne jogiimi debbo jinne jogiimi non mi dogani question ma ko leeri ko kalama wona ka namdiɗo walla joni wonko ganduɗa walla min a loofimi non ran ko heewi noon debbo jinno rek yoni kam min ñeneni dañuy xaar non mi wonnani rappuji sa debbo jinno tan kanko tan yoni kam quoi non mi wonnani rap debbo jinno tan yoni kam kanko tan yoni kam aɗa majji debbo jinnane non mi dewani kala mami koko noon woori sa waɗi mi holluma message amen joni haaru nanam téléphone am won mi hollam vocal mako sa suusi haal inde mo aɗum foti heeɗo haal inde mo homin nana tawi a andi an a suusi carrément a dogani haal inde mo e kawanma fotmo min kam dal haal inde mo yayam tan jinmi debbo jinno wiyete ko yeyya debbo jinno yeyya wiyete kanko tan jinmi min tan yiɗi o jogui de ƴeew foye yummo accimi ndeɗo mam ko ya haal guel ma mbiya yumma yeyya wiyete ko debbo jinni accimi nde ɗo yifo nobi yummunen ɗo yifo nobi yummunen an haalani ko mami haalanam gueelo mbi way haalanam gueelo a suusa affaire de gueelo mu ngi am ba tay en goni kay ɗum woti waddema nde gola hen non mi miɗa bonnu ɓerde janani ha won sonaɗum tamaɗo ɓe goynu ka briseur de cœur manda mi nanay an ka mbaɗa brisé le cœur non min këram brisam brisi koori janani aduna o noon da jonama brisam min wimana mboɗa andi sala ko sala an waɗa instant jewno mbaɗa ni goɗa brisé cœur sumwaji naka war kada indinami aduna quoi mbiɗa nani waɗumde ka jiɗo fusde gallam joni an haali yimɓe foti keeɗi mbiɗa ala guel an haali an guel mo aɗa heeɗomi an ko mbaɗam trompé o yo haalta inde ma to gasi ɗum noon tan pour yidde yimɓe yoɓe paam hayne jiɗata kayraɗa haalnamo nde hay goto hen tinaka wadde jarani kadi aɗa publiquement yimin ko kaari jinmi walla ko kaari jinmi kaari yiɗi kam quoi ɗum noon yowon woyoy ok joni gatte o seedi par ce que émission nene gasa hankadi joni an hono jiɗɗa structure Rapoula Innovation manam kamɓe liggey mabɓe e nder Rapoulare o tranquille Rapoulare Innovation en dari darde nde gandanɗa hoore ma ne waɗi fayida quoi vraiment kadi ko duwanade moon kadi yo Allah junnu balɗe moƴƴini battane kadi wiide moon kadi aussi jokken golle comme tan yimɓe mbiran ni hunde fof jokken golle mais carrément ko yimɓe kam gandanɗa hoorema franchement aɓe tampi hayso tawi gandanɗa hoorema ɓe mbaɗani réunir toutes les moyens hayso tawi gandanɗa hoorema ɓe garani doole ɓe mbaɗa hen des sacrifices ɗi gandanɗa hoorema koɓe mbawi aɓe mbaɗa hen kadi yimɓe yo mbattemaɓe haqqille par ce que sa ƴeewi ummade Dakar arde Fouta jillu vraiment wona hunde wemde quoi par ce que guure ɗe haysoɓe jettotaki e Fouta foof feccere e nder guure he ɓe jettima donc ko wiide yon gar liggodiron e mabɓe ɓe balla mon onon kadi aussi ballonɓe par ce que hay sa ƴeewi sen jii hannde clip vidéo ko tournirte ko ɗum fof eɗen gandi par ce que wona hunde wemde mais jomumen gari mbaɗi promotion pour yidde gandanɗa hoorema wemnude gueɗe ɗe kala mo dañano clip wawa hen dañde kala mo tournano wawa hen tournude wadde vraiment ko geste baɗɗo noble c'est à saluer aussi min calminimon min beltanimon ko ñaganade mon kadi aussi yo Allah junnu balɗe moƴƴuɗe battane nawre liggeyo yesso kadi hande dañon ko ɓuuri ɗum ɗo ya barke nabi quoi kadi ça va aller inchallah. Ok, Caravage, merci pour le témoignage. Joni, mi hokkuma manam kala dernier moment ganda wonko jinnomi waɗami questionné mi waɗanimi questionné. we jaajef mboɗo sikkam moom neɗɗo o timmani kanko ko foti namdade ko tan o namdoro so tawi noon ko namdi ko o anda neɗɗo kadi aussi ko foti jaabadema ko ɗum tan woni ko jaabotomo quoi donc ko wiide rien à dire aussi rien à ajouter franchement affaire o waɗi sénat kadi ko yafnade kadi bandiraɓe ɓe ko yafnade kadi gandanɗa hoorema dendagal kadi aussi yeeɓoɓe men kala to mbawi wonde e dundu baba adama he ko yiiɗi wiideɓe kadi aussi aɓe jarlo aɓe jaafo aɓe ɗacci hakke so tawi wonko gandanɗa hoorema ko haala hen ko fewnitaki innama aade o
so tawi wonko haala gandanɗa hoorema ko henanaki tagore nde so tawi wonko haalanma gandanɗa hoorema ene weñori won banggue e neɗɗo o ñagama hen yafuy no fewi nde wonno tagore nde timmani kala ko feewe haala he koto banggal jomiraɗo kala kadi gandanɗa hoorema ko bonere haala he ko min guelɗo mi timmantemi meeɗata timmude ha ila yawmi peace and love les gars mais ko yidde wiide rek min game o rek ko gueɗel gotel waɗi kam hen triste ha gandanɗa hoorema actuellement affaire ene joué yam ha ɗo to gonmi quoi kadi ɗum nane hooram yaltane miijo jaam kadi aussi ne hoɗe hakkillam quoi woni ndeysan Sankare Baba Kana Abdoulaye Camara yo Allah ɓuuɓammo yurmomo yafomo kanko dennangal mayɓe julɓe kala toon to woni kadi ɓurtanamo gato o ummi quoi ndeysan ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema darinnoɗo pour mouvement hip hop pulaar ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema calinoɗo gacce calinoɗo yaware gonnoɗo e cagaragu muɗum gonnoɗo kadi e doole muɗum neɗɗo moƴƴo dimo kadi neɗɗo carré siro quoi billahi wallahi min hande ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema min rokki kam courage guila e gurdam muɗum rokki kam cuusal rokki kam ɓernde nde wadde gandanɗa hoorema mi tagui nane mbima min haydara ala ko wonano yam kulol quoi heddi ndeysan mataw kono yaari ni tan yaari mais franchement hande amin kattimo quoi ko neɗɗo goɗɗuɗe amen kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ne waɗe amen manqué de trop quoi kadi Fouta Pulaar hip hop to fuɗɗi haaro haaɗi billahi wallahi yoɓe gandu kadi aussi ko leñol min mbasira yoɓe gandu ko leñol min perti wona neɗɗo goto min perti par ce que wonto henno to gandanɗa hoorema to temedere neɗɗo heedani wonto dereno to gandanɗa hoorema to ujunere neɗɗo daraki quoi donc ko ñaganademo rek yo Allah yurmomo yafomo kanke dennagal mayɓe julɓe kala quoi peace and love. Ok, bandiraɓe l'émission tire à sa fin machallah émission weeli emi waɗa remercier aussi Kara joni en dokkatmo bit kadi o waɗa fokin freestyle machallah hokkuma mbaɗa ko welma an jeyɗo yo wul jaw waɗa ɗum triplé ma triplé mbaɗa ko welma yo wul après sapari mbaɗa taggoto bandiraɓe seed wondemi neɗɗo mawɗo kono jaam kono bi toon gas ene weela min donkude famde no Caravas joni ko kangam ma addude jaam o so wonti ko seeɗa hey that's true kamɓe fof ɓe ketta ko bindam gan yoɓe gaar mi wondane kulol min komi gotene yooɓi kuɗol MC ma kam traka min komi donkude famdere woppi bolol rap sene wela kala bit kala bas gan yoɓe gar momi tel momi haal rap sene wela de ɓe cikka ko daari no min pamani so tawi jinnene façon mi nayimo to ceerno pour l'instant an ka almude winam goɗɗo ga yo erno eyyi dandam dow hay hen gotode minomi hulani yewran less so tumma yulani ɓiɗam nder anone hannam ne gano ko cantirɗa rap sene wela kala bit fit yoɓe gari kono jaam nono mi ronkude famde kamɓe fof ko min tame jiiɗi ñamde rapo mi waw cikuɗa ko non a heɓa duwaw ga bayi yon min komi ñaganaɗo komi duwanaɗo yoɓe gartu seeɗa gay seeɗa wawde mi rap ɗum ena hawma ɓooye wiide ko min tan wawma fiston ka baɗam min komi kawma alnam seeɗa ko jiɗɗa mbiɗen ko rap mais an kam ko mbiɗa ɗum ɗo mino mi windani cikuɗa mino mi tindani min yoɓe gar temba kami rap hay hundene min somi suynane soynomi dow min komi hoodere mi weɓani memde ay kamɓe ɓe mbawa rap ko kotte deɗaɗo ɓe ceerane fende a heɓtinni ko Caravas yafo seeɗa sa mettinni ça me dépasse eyyi ko an tan ƴettoto kono rap ma welani ga mo ndeej summi so guel boy dorti mbeej min tuure yeeso mo aja jaajëf gaay mi salmini moni kala e moon ƴettanam sukaɓe ndeysan vraiment ɓe jarama no fewi guila fuɗɗi e ɓen ɗo ha gasi kamɓe foof gacce galama onon aussi yo Allah julno balɗe moƴƴine batane ko wiide moon kadi tinnuɗon e koye moon tinnuɗon e jinnaɓe kadi aussi janggon toppirɗon jangde moon so école so Qur'an hamga yo Allah newno ko heddi ko gaay bahoji ñoom Dembour kam fof salmini ƴetnam soforamo Dembour ƴetnam Dembour nan ɗon garde koramo nan caggal Abdoul ƴeynam garde koramo nan caggal jajef gaay baye mi salmini moon onon fof on jaram peace and love acca wawi gone e jaam keɓe Kara machallah comme d'habitude rek rien à dire toujours wala monté trama vraiment hande machallah ko weltade tan hande oɗo émission ayaɓe suhaɓe franchement hande mbaɗimo accompagné ko hunde weltade tan jota e bello caggal ɗum noon en garane on extrait goto après on va revenir sur l'émission voilà. Par rapport à Wurongomum, le développement de la commune, j'espère que le développement de Halamatan, jeunesse halte, jeunesse woni fouf, jeunesse non comme pori wonde socle du développement.
hande so développement na haale tan ko jeunesse o foti tinnade renda wona neɗɗo goto d'abord ɓe tinno e liggeyaji mabɓe ɓe tinno e golle ɗe ɓe tinno kadi ɓe ndenta ɓe gona neɗɗo goto ɓe tinno kadi union wona kamɓe hakkude mabɓe kamɓe en tant que wuuro ngo ko jeunesse o d'abord foti wadde tel sorte que ɓe gona neɗɗo goto ɓe gona ɓoddere so goni ɓodde ha panna kadi jiɗɗo walludeɓe noon ara walludeɓe par rapport e développement mbiyɗa ko hannde noon jeunesse o soto ñaague ballal no haale ko l'employabilité de la jeunesse foti ƴoweede holno jeunesse o wawi waɗede ha mbawa liggade par rapport e hannde eɗen gani usine aji ngalaɗo au niveau de Fouta plus particulièrement hannde gollere hannde no manque gueɗe kewɗe ɗum noon pour wawde waɗde ɗum noon ko état o noon il faudra que l' état d'abord waɗa adda apporter sa pierre à l'édifice eko watte ko woni hollum ɓe mbaɗa waɗa feere ɓe mbaɗa implanté usine aji ɗo sukaɓe mbaɗe formé sukaɓe so mbaɗama formé corps métier ji nanɗo hay heewi menuisier nanɗo soudeur métier nanɗo carrelage nanɗo ɓen sukaɓe d'abord mbaɗe formé so mbaɗama formé noon ha jomumen mbawi dañde leur attestation walla mbawi dañde leur diplôme dans ce cas noon développement no wawa haalede mais développement wawa haalede gaga sukaɓe ballaka gaga sukaɓe ñaggani gaga sukaɓe liggaki gaga sukaɓe mbaɗani instruire ɗum noon pour waɗe noon il faudra que sukaɓe d'abord ɓe mbawa wadde feere goto foof corps métier mo wawi wadde foof yaaha hen ha ganda tel sorte que janggo e jaam caɗele mbawa wadde e leydi ndi eyyi merci par rapport e espéro moom ɗon moom mi sikki mi softat jabaɗo ɗon par ce que depuis 2010 jusqu'à présent Allah walli min amin dille kala ko faade sport e nder wuuro ngo depuis 2010 ha joni bientôt 16 ans moom wona 1 jour wona 2 jours wona 3 jours ɗum ko duuɓi limteji joni noon wuuro ngo noon sport foti won facteur de d'union wona wonde facteur d'union mais enen wuuro ngo en jii sport aji men ɗi so nawetan fuɗɗi avant nawetande fuɗɗo enen foof jiiɗi yumma jiiɗi baaba mais une fois tan nawetande fuɗɗima tan goto foof natti andumo jiiɗi haareji waɗi leegalam ɓuranimi wuuro ngo ta ɗum noon sono waɗe tan gueɗɗe mbawa yaarude yeeso sport o foti wonde renndinde yimɓeɓe e gona neɗɗo goto ɓe tinno ɓe ganda ko yakate ko ɓe ganda kala ko wawi dañede yaltata gollere ASC bawde hawde ɗo foof sur les 11 ASC kawɗo ɗo foof yaltata gollere so gollere qui sortira vainqueur kono dans ce cas noon kamɓe jouɓe les ben 90 minutes walla ben ko 90 minutes tan so gasi yimɓeɓe carni mais noon goto foof no ardintugo intérêt personnel noon so addama noon ɗum addata haareji ɗi nawetanuji goto foof ko leegalam goto foof ko gallam goto foof ko agoɗo wawa famde ɗum noon ɗum adda ɗum joni noon pour yimɓeɓe mbawa waɗa dépassé wona gueɗe noon il faut ɓe ganda sport ko cadre idio foti rennindeɓe foti wadde de telle sorte que so sport o gasi tan kam fof ɓe jiiɗa baaba ɓe jiiɗa yumma mais gollere noon probléme avant min puɗɗo tan minen foof jiiɗi baaba mais une fois que nawetande fuɗɗima probléme aji fuɗɗima hay goto anda ko goɗɗo yahata ɗum noon pour éviter cela noon il faudra ko ɓe ganda sport o ko ben 90 minutes ko gasi tan gollere heddoto quoi ɗum noon ko le conseil que je lance à toute la jeunesse de gollere ɓe tinno avant nawetaji no yimɓe mbayen ni so nawetaji fuɗɗi yo yimɓe mbay noon so gasi ka yimɓe mbasa noon ɗum woni conseil am quoi eyyi par rapport aɗa andi par rapport à agriculture et pêche moom ko deux facteurs ɗi ganduɗa ko kañƴe gonɗe hannde sokul économie leydi ndi en ndino gollere moom enen polle ndema amen moom waɗi base tan amin jogui ɗo ɗe gueseji maaro mais guese maaro ɗi hannde ko guese maaro goto tan waɗa ɗo fonction to on sah wayri wadde fonctionné joni ɗon moom min mbaɗa lancé appel directement à l'autorité compétente woni holɓen woni le ministère de l' agriculture ɓen moom par ce que hannde ndema so yeehi tan yimɓeɓe mbaɗi enrichir so ndema yahano yimɓeɓe mbatta enrichir par rapport e pêche noon maayo ngo no woɗɗi yimɓe pour dire vrai pêche moom pour mbaɗa ɗum il faudra que maayo ngo ɓaɗoma mbawa wadde feere tel sorte que so jiiɗi awoyde taw caɗele mbatta mais gollere moom yimɓe fof ne gandi maayo ngo no woɗɗi yimɓe won awoɓe ɗo noon mais awogol ngol heewani ko parmi 100 personnes sa ƴeewi ko 0,000% awat ɗum ala no wayi awoɓe ɗoɓe ko espèce de personne tan ɓen jahat no gawoya ɓen so gaddi kadi jeeyani ɓen so gaddi kadi c'est juste ko pour galleji mumen ko guuri donc pêche moom pour dire vrai pêche moom ɗum minen amin manque wurde ɗum ɗo gollere manque wurde pêche mais agriculture moom ndema moom amin guurde men ndema moom min guura ɗo ko joni ko banggue jeeri ndi so toɓani a remata si min jii on probléme tawi yimɓe ne gandi joni felo gonɗe e mumen ɗo pour toɓa ko probléme 3 mois mbiyeɗa toɓa en jii on est en période d'hivernage ha joni toɓani kono donc wonko saabi ɗum donc ko saabi ɗum ko noon ko yimɓeɓe il faudra que mbawa artude e ganda ko mbaɗen ko c'est à dire désherbage o yimɓe gonɗo ne guitte leɗɗe ga no gadda ko ala hen ɗum tahi hannde
climat waɗi défavorable de telle sorte que agriculture wawi yawde yimɓe jawni heddi kono gueɗel gotel tan yimɓe ndemoɗo so waalo ili yalti mom ayiyat golle naɓe foof caravage en kamɓe gandi balgol nden hay goto hottaɗo kamɓe fof koɓe eggoɓe ko ɗon tan min guura à part ça mom moy lool quoi message mom mbaɗanmi lancé mom c'est juste d' abord ko wadde félicité won initiative goto mbaɗaɗi mettre en place ɗo no wiye gollere ville verte ɗo mom hannde mom mi sikki no famɗi hannde diwan o mo nanani gollere ville verte mbiyami tan toute la jeunesse yo mbaɗa feere mbaɗa accompagne gollere ville verte par ce que hannde gollere ville verte kamɓe tan goni ɗo waɗoɓe awoɓe leɗɗe kamɓe tan goni ɗo fittoɓe beddaji kamɓe tan goni ɗo yahoɓe mbaɗa sensibilise yimɓeɓe pour leɗɗe ɗe mbasa soppede ɓe noon hannde no gollere ville verte no ko chapeau à eux à travers leur président et leur coordinateur à travers Aboubakir Sy et Doro Ba ay mbaɗaɓe félicité on lancé min mbiyano sukaɓe fof yo jaaha e jaɓɓal gollere ville verte ngabboɓe ballaɓe d'ailleurs même aɓe jogui des journées de nettoiement mo mbaɗa créé chaque dimanche du mois d'ailleurs même demain si je ne me trompe pas j'ai vu leur affiche aɓe jogui une sortie mo mbaɗa laysel Diadiaɓe kon donc aɓe mbaɗa lance appel à toute la jeunesse de gollere demain à partir de 9h yoɓe jaaɓe kawre au niveau de laysel Diadiaɓe ɓe kawre to ɓe dokka gollere ville verte doole par ce que kamɓe goni ɗo liggontoɓe wuuro ngo kamɓe goni ɗo liggontoɓe duwan o aɓe gawa leɗɗe aɓe toppito leɗɗe maɓe tan mbaɗi porte fruit ɗo tata ƴeewi ay dani preuve nani ɗo kalami ɗo affaire leɗɗe ko kamɓe gawi ɗum ko donc wirti ko preuve à l'appui kalami ɗo yimɓe jaa e gollere ville verte mballoyaɓe message mbaɗami lancé o tan ko c'est juste ko kamɓe gawa leɗɗe maɓɓe soɓe gawi noon normalement la population doit veiller c'est à dire ɓe jaaha soɓe gawi leɗɗe ha paari kamɓe ɓe gaara ɓe toppito leɗɗe par ce que leɗɗe leggal so mawni tan anna naftorto ɗum min hande mi wawi awde leɗɗe mi yaaha sukaɓe gara naftoro ɗum walla des génération gara naftoro ɗum ko donc firti ko soɓe gawi leɗɗe yimɓe gara toppito leɗɗe no foti rosede no foti toppitede population yo daro hen kamɓe kadi ɓe mbasa habde mbasa wiide amin pewonta yimɓe ne bonna aduna c'est comme ça a fewnata ɓe ne bonna mais an ey un objectif principal c'est à dire waɗ visé objectif mo ganduɗa tel sorte ko sa waɗi ɗum tan janggo e jaam ay caɗele goto watta hoɗo wiina miɗen fewna Samba na bonna walla Demba na bonna an fewni ko poɗɗa fewni ko Demba so bonni c'est tant pis pour lui mais an fewni de telle sorte janggo e jaam ma nafoore aroy hen message mbaɗam lancé yo golle naɓe fof jaggo e liggeye yo golle naɓe fof gandi koɓe mbaɗat ko mbaɗanto ko yimɓeɓe koɓe mbaɗan ko ɓe mbaɗnani koye mbaɗanto ko population mbaɗan ko des génération future aroɓe par ce que on sait jamais leggal no wawi awede hande wuure 50 ans 60 ans 100 ans kono tete enen eɗen gandi espérance de vie men hande ko à l'âge de 63 65 ans 70 ans gueɗema gasi kono donc yimɓeɓe gandu koɓe mbaɗat ko ɓe mbaɗata ko yimɓeɓe jaya e lancé walludeɓe jeehe lancé toppitade jeehe lancé fewnude par rapport e santé o mom d' abord nous tenons à féliciter la municipalité par ce que gollere mom hande la municipalité ne joue rôle baɗɗo favorable e nder santé o par ce que d'ailleurs même il y a un budget alloué uniquement pour la santé on budget joni so ari joni koye santé watte c'est à dire ɓe coɗa ko médicament ji ɓe goppa toon hôpital so yimɓe gari saflare de telle sorte ma waɗ ko ponɗa yobde 1000 francs fof ma on ko ussema c'est à dire ko waɗa subventionné wonno so waɗama subventionné mairie ni ne waɗa joué rôle baɗɗo fayde heddi kono ko wuuro ngo no jogui idéologie tan heeɓe hande eɗen gandi Fouta neɗɗo hande nul ne professe chez lui neɗɗo hande jaɓata safrade so mum ɗo heeɓe hande jaltat ɓe jaaha Samba ɓe jaaha Demba pour ne pas citer des noms ɓe jaaha to banggue goɗɗo ɓe jaaha banggue goɗɗo ɓe jaaha banggue safrude mais soɓe koolima ko waɗa ɗo ko ɓe gandi won yalla matériel yalla dispositif mise en place mo ganduɗa de tel wuuro ngo ma yiyen hoore mum kamɓe aɓe mbaɗa ɗum wuuro ngo noon aɓe mbaɗa lancé appel yoɓe jaa ɓe cafroyo ha noon ronkana ICP o ronka ɗum ICP so ronki tan windat note wonma transféré dans les grands hôpitaux eɗen gandi ene hôpital uji men ni ko district aji no pamɗi mawnani kono donc yo yimɓeɓe no gandu ko watte ɗo ko état no waɗa en doole mum municipalité no waɗa ɗum heddi kono ɓe mbaɗa lance appel état o yo mbaɗa feere ɓe mbaɗa soɓe neldo ɗo soɓe neldo des médecins ɓe neldo médecin ngaji ganda des médecins compétents ɓe neldo ɗo des médecins compétents de telle sorte que janggo e jaam hay caɗele goto watta hen quoi merci ko d' abord ko wiide moon Allah jarama on jarama e wiide moon ko ɗon ɗacca hakke par ce que Harouna waɗi kam contacté guila heccanki taw heccanki ne waɗi kam contacté ne amin joguino au niveau de la municipalité réunion heccanki hanki kadi ne waɗi kam contacté ne hanki vendredi mono faaɗi à part takusama neɗɗo wawi hebdema somiɗo wuuri takusama so duulama neɗɗo wawi hebdema somiɗo wuuri moom ko wonta yakate quoi ɗum hadno kam yiide moon hande noon ko anda halla ñawɗi heddi goto message mo mbaɗanmi lancé wuuro ngo yo yimɓeɓe tinno
sukaɓe yoɓe tinno yoɓe tinno ɓe tinnoto woni hollum hande ɓe jii phénomène kalteɗo ɗo phénomène aji kewɗi ne kaale wuuro ngo ne kaale leydi ndi dorogen ne kaale leydi ndi yambaji ne kaale kono donc utilisation oɗon min amin mbiya sukaɓeɓe hotoɓe naata hen hotoɓe naata e dorog hotoɓe naata e yamba hotoɓe naata e kala ko waɗi illicite min amin mbiya sukaɓeɓe hotoɓe naata e ɗen gueɗe par ce que soɓe naati hen tan ko yimɓe daña caɗele so yimɓe dañi caɗele ko jinnamaɓe daña caɗele kono donc on conseil on message je tiens à cœur on message yo waɗa passé sukaɓeɓe yo gandu ko mbaɗa yoɓe toppiti jinnaɓe mabɓe surtout ça sukaɓe yoɓe toppiti jinnaɓe mabɓe par ce que neɗɗo sa toppitima jinnaɗo ma tan ala ko nokkuɗa dañde aduna ma ɓe goppa kala ko boni ɓe goppa ɓe jagga kala ko feewi so ɗum yawti aussi yimɓene paye les grandes vacances kiiɗi vacances eɗen gandi Fouta mo sport so haalama tan nevetano haalte ko nevetanuji feeya to gollere amin jogui 2 tournois premier tournoi o wiyete ko tournoi entente on ko tournoi intervillage on ko rawane yimɓe mbaɗino première édition hikka amin paye deuxiéme édition amin ñaago Allah tan Allah rewruno rawane première édition ni ha première édition rewir lawol amin ñaago Allah village uji garowo ɗo ɗi fof soɓe gaari yoɓe gaare e jaam ɓe piije e jaam ɓe koote e jaam amin ñaago Allah noon gollere daña victoire gueɗe gonguel ngel noon ko navetano noon ko nder wuuro ngo ko ASC ji ɗi coupe du maire watte coupe du maire noon nana faya to coupe du maire fayama noon wuuro ngo noon ɗum heewi wonde probléme amen amin ñaago yoɓe gandu tan c'est dans le cadre sport fair play so gasi tan ko gollere les 11 ASC amin ñaago so tournoi no fuɗɗorto ni yoɓe gayniru noon ɓe ganda kala ASC bawde hawde ko gollere tan hawat kala ASC bawde hawde kubo yaltara gollere kono donc kamɓe tan yoɓe tinno ngal ɗo banggal culture o kadi amin ñaago yoɓe mbaɗi lancé culture ɓe mbasa tan fadde football nawetan les ASC ko association sportive et culturelle mais enen on sous-entend ko AS joguiɗen association sportive yoɓe nannu hen culture o noon ɗum no min mbiyen noon Harouna e yimɓe mum ɓe yo mbaɗ feere ɓe naata par ce que gompinal nanɗo woɗɓe nanɗo yoɓe naata mabɓe de tel so gollere wuura culture wasa wuurde tan football o ɓolo Oscar de vacance aɓe mbaɗa ɗum mais ɗum jii Oscar ko coppiji ganduɗa natti wonde culturel ko par ce que culture o yaltintaki no foti yaltinede kono donc amin ñaagono kamɓe en tant que des porteurs de voix kamɓe Harouna les consoles yo mbaɗ feere ɓe kalde e yimɓeɓe ɓe mbaɗa sensibiliser yimɓeɓe gara ñante mabɓe e golle poti waɗede ok mbaɗa remercier aussi gollere fof vraiment machallah teddi weeli on jarama mbaɗa escoté chaque jour enen ɗo émission ɗum ɗo meɗen juldable aspi e jullu men kadi e nder Fouta mbasa yeddide kadi wadde abonné sur nos chaînes Raplal Innovation peɗɗel ngel yo yaha tan toujours allez merci bye